Mbeli ko Allah ɓuri moƴƴude? Amma tushrikuna. Walla ko ko cirkoton ko, ko ndenndinton e Allah ko, holko ɓuri moƴƴude? Ko Allah walla ko ɗum? Allah wi yo naamno ɓe ɗum. Allah wi kadi yo naamno ɓe. Amman khalaqa samawati wal arda. Mbeli on telli, on tagɗo asmanuuji e leyɗeele. Wa anzala lakum minas samai ma'an. O jippinani on ummaade to asamaan ndiyam. Fa ambatana, o funnani on, bihi, sabu barke ɗam ndiyam, o funnani on hada'iqa, gese, haa heewi, zata bahjatin, gese jooɗɗe, jooɗɗe no feewi. Ma kana lakum, laatanaaki on, on mbaawaano an tumbitu shajaraha, on mbaawaani funnude leɗɗe puɗɗe e gese ɗe, ko Allah addi ndiyam funnani on. A ilahun, Allah wi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, naamno ɓe. A ilahun, mbeli deweteeɗo goɗɗo na woodi? Ma Allahi, wondude e Allah. Bal, ɗaccu, hum, kamɓe, qawmun ya'diluna, ko ɓe yimɓe shirkooɓe. Amman khalaqa sama, amman khalaqa al arda, naamno ɓe mbeli on tagɗo leydi, qararan, o waɗani on ko hoɗorde wonande on. O waɗini on deeƴi, ndi yirbata e dow mon. Wa ja'ala khilalaha, o waɗi to nder leydi to, anharan, caalli. Wa ja'ala laha rawasiya, o waɗi toon haa jooni doosɗe, woni haa jooni kaaƴe mawɗe. Wa ja'ala baynal bahrayni, wa ja'ala, o waɗi, baynal bahrayni, hakkunde maaje ɗe ɗiɗi, haajizan, heedo. Maayo welngo e maayo haaɗngo, o waɗi heen haajizan, heedo. Hay gooto heen naatata e wonngo ngo, hay so ɗe takkondiri. A ilahun ma Allah, Allah wi yo naamno. Mbeli deweteeɗo goɗɗo na woodi wondude e Allah? Bal, ɗaccu, aksaruhum, ko ɓuri heewde e yimɓe, la ya'lamuna, ɓe nganndaa tawhid, ɓe nganndaa wootidinde Allah. Amman yujibul mudtarra, Joomiraaɗo wi, amman yujibul mudtarra, mbeli wonaa on Allah noototooɗo so tawii neɗɗo ƴooñaama, so neɗɗo aani, neɗɗo aani, wiyata ko Allah wallu. Anndi jolɗo e bato, yehi haa hakkunde geej, o yii bato mo na yoolo. Omo noddata ɗo. On kay ko Allah tan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. On kay goɗɗo alaa ɗo. On kay hay neene noddata, neɗɗo waawi wiide neene ni so yii ko huli. Noddata neene, noddata ba. Donc Allah tan. So tawi neɗɗo aani, ko Allah tan noddata. Commissaire huli darda ene hoyni nange anndi darda. No Ceerno Banaaji hay commissaire huli darda ene hoyni nange anndi darda. Anndi ɗo hoysta ko Allah tan hannde de waɗa. Anndi dandata, wallahi. Joomiraaɗo wi, amman yujibul mudtarra. Mbeli on Allah noototooɗo ƴooñaaɗo, garɗo haa aani, ronki anndi, ronki anndude no waɗi. Ko heewi noddude ko Allah. Allah wi on Allah noddeteeɗo ɗon nooto, omo naamno ma. Amman yujibul mudtarra. Mbeli on Allah noototooɗo neɗɗo ƴooñaaɗo gaanɗo. Idha da'ahu, so tawi o noddi Allah. Wa yaksifu su'a, Allah ittan ma problème mo ngonduɗaa o. Allah ittan ma aande. Wa yaj'alakum, o waɗa on, khulafa'a, ko onon woni rontuɓe, al ardi, e leydi. Allah na naamno ma. O Allah baɗɗo ni, a ilahun ma Allah, mbeli aɗa foti rewde goɗɗo mbo wonaa on? Firti ko a fotaani waɗde. Wadde Allah wi qalilan, famɗi, ma tazakkarun, ko yimɓe ina miicco. Neɗɗo heewi noddude Allah tan kono e aani. Famɗi, ciftoroowo Allah nde ɗo woni fof. Ko ɓuri heewde e yimɓe, siftorta Allah tan ko nde aani. So siftorii Allah noon, Allah walli ɗum. Allah wi so o yawtii ɗoon tan, hanti o yejjiti. O yehi haajuuji goɗɗi, o yaha e belaaɗe. A ilahun ma Allah, mbeli on Allah baɗanɗo on ni, oɗon poti waddude mo e goɗɗo? Ɗum waɗi Allah wi, so tawi yoɓe mbaɗano, ay qalilan, famɗi, ma tazakkaruna, ko ɓe miiccoto. Amman yahdikum, mbeli on Allah pewnuɗo on, fi dhulumatil barri wal bahri, e niɓɓere jeeri e maayo. Aɗa woni e jeeri, jeeri woni e dow leydi ga. Aɗa yaha dow leydi. Masalan, a yalti wuro, aɗa fayi wuro, mbemɗa. Allah na waɗan ma ko aɗa ndaara, njiya ɗum tan keftina. Ngannda ko ɗo woni funnaange, ɗo woni hirnaange, ɗo woni rewo, ɗo woni worgo. Ko ngo wuro ngummiɗa, ngo faaɗa. Ay won ko Allah ittata ɗo tan hanti a ronkat anndu holto ngonɗa. Wona, Allah no waɗi leɗɗe, no waɗi ñaalgol, no waɗi beeli, ɗum fof ko maale. Allah ɗum fof kanko waɗani on. Yahdikum, mo fewnuma to faaɗa. Ko jiɗɗa yaade ɗo, o newnan ma njaha toon. Ay wal bahri kadi e maayo. So a woni nder geej, toon kam alaa lekki. Alaa lekki, alaa faro, alaa no wiyetee weendu. Toon ko koode ndaarete. Koode, koode. So tawi ka gooto. asamaan o teskii no koode ɗe ngoni. So a woni nder geej, anndi ko toon tan ndaarata, nganndaa to funnaange heedi, hirnaange heedi, rewo e worgo. So wonaa ko tuubakooɓe ngaddi hannde ko wiyetee GPS. GPS ko gannde, woni ko e internet. So a waɗi ɗum tan, no hollu ma to paaɗaa ɗo direct, woofata. Eyi, ɗum fof noon kadi ko yurmeende Allah kadi jeyaa. Sabu ko Allah tagi tagɓe ɗum ɓe. Ɗum woni Allah wi, ko kanko woni balloowo on, njiiton to paaɗon, sahaa nde majjuɗon. Amman yahdikum, mbele wonaa on Allah peewnuɗo on fi zulumatil barri wal bahri, e niɓɓere jeeri e maayo. O anndina on to paaɗon. Wa man yursilu riyaha, e on Allah mo nganndanɗaa kanko nelata henndu, bushran, ndi ara, ndu ara, ko ndu ɓuuɓi, ko ndu weltina. Henndu ɓuuɓndu, weltinooru. Walla ñande ndawruɗaa jaraade gerte, so Allah addaani henndu, a anndataa, alaa doole. Anndataa suwa heɓde ngesa tan. Hani, gertam ɗe moƴƴi de, gila ɗo ɗe puɗi ɗo. Ay, kono golle ɗe keddi tawde, demal en, duggal en, gooŋeeji, suncude, ɓaccude, heɗo henndu noon. Ay, ɗon ne kadi aɗa fada ɗon Allah. Amman yursilu riyaha, on Allah neloowo henndu, bushran, arndu weltinde. Wona? Bayna yaday, ina yeeso mayri, rahmatihi, yurmeende Allah. Sahaaji ndu ara, ndu addi ko toɓo. Henndu ndu sogga duule ɗe, ɗe ngadda yurmeende Allah. A ilahun ma Allah. Allah wi omo naamno on. On Allah baɗɗo ni, ɗeeɗo geɗe fof, mbeli oɗon poti waɗdude mo e goɗɗo? Hay gooto waɗanaani ni yimɓe so wonaa kanko. Waɗde holko waɗi yimɓe ene mbadda Allah e goɗɗo? Ɗum woni Allah ko wiyata noon. Wa man yursilu riyah, mbeli on Allah nelɗo keneeli, bushran, weltirde, bayna yaday, ina yeeso majji, rahmatihi, yurmeende Allah. A ilahun ma Allah, mbeli ene woodi deweteeɗo goɗɗo mo wonaa Allah? Ta'ala, walla ta'ala Allah, Allah toowi, o ɓuri, amma yushrikun, ko ndenndindinton mo ko. Allah ɓuri ko renndindinte ko. Amman yabda'ul khalqa, omo naamno haa jooni. Mbeli on Allah puɗɗuɗo tagoore, gila hay huunde alaa, kanko fuɗɗi. Summa yu'iduhu, refti so tawi o tagi, kanko warata. O ruttina, kanko jogii on hattan, e gooto goɗɗo alaa on hattan. Wa man yarzuqukum, mbeli kadi on Allah gokkoowo on arsugaaji, minas samaa'i, ummaade asamaan, woni toɓo, wal ardi, o hokka on arsugaaji goɗɗi koye leydi njaltata. Ko nanndi e kaŋŋeeji en, haalisaaji en, na ase yaltini e leydi. Walla puɗi, o yaltina heen. Leɗɗe, ɗe njaltina ko ñaamoton. Fof, kanko waɗi. Ɗum waɗi o wi'i, a ilahun, mbeli waɗde deweteeɗo goɗɗo no woodi, ma Allahi, wondude e Allah? So ɓe mbiima na woodi, Allah wi, qul, wi ɓe, haatu, ngaddee, burhanakum, ngaddee daliilu mon. Tawa wonaa jaggude leɗɗal tan wiya ɗum ɗo koko rewetee. So o wiima noon, wi yo ngal waɗ ko Allah waɗata ko. So ngal waawi ɗum, so ko hayre, yo nde waɗ ɗum. So ko neɗɗo, yo waɗ. Ndaara so tawi omo waawi ɗum. Qul, wi ɓe, haatu, ngaddee, burhanakum, dalillaaji mon, wonde goɗɗo ina rewee mbo wonaa Allah. In kuntum sadiqin, tawi laatiima kay oɗon ngoongɗi. Joomiraaɗo wi, qul, wi ɓe, laa ya'lamu, laa ya'lamu, anndaa, man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah, so wonaa Allah. Hay gooto anndaa ko wirnodii e leydi e asamaan ko fof haa gasi, taw ina tonngi e ganndal mum, so wonaa Allah. Keddiiɗo fof kono anndi ɗum ɗa, na majji ɗum ɗa. Kono Allah na anndi fof. Qul, wi ɓe, laa ya'lamu, hay gooto anndaa, man fi samawati, ko woni e asmanuuji haa huuɓi, wal ardi, e ko woni e leyɗeele haa huuɓi, al ghayba, ko wirni, illa Allahu, so wonaa Allah tan. Wa ma Allah tan. Wa ma yash'uruna, yimɓe ɓe ɓe nganndaa, ɓe tinaani, ɓe paamaani. Ayyaana yub'athuna, ayyaana yub'athuna, ɓe nganndaa holnde waktu ummitagol woni, holnde waktu laakara arata. Ɗum ko ganndal Allah kadi. Yimɓe ɓe nganndaa ɗum. Joomiraaɗo wi, bal, ɗaccu, adraka, hefti, walla ma heftu, ilmuhum, ganndal maɓɓe, bil akhira, ñalawma darnga. Ɓe nganndaa honde arata, ko ɓe njedda. Kono ñande heen ɓe nganndoyat. Ilmuhum, ganndal maɓɓe, bil akhira, ñalawma darnga. Bal, ɗaccu, hum, no kamɓe, fi shakkin, aɓen e sikke, minha, e ganndal ñalawma darnga. Bal hum minha amuuna. Bal, ɗaccu kamɓe, hum ɗo ɗum, minha, hum no kamɓe, minha, e habaaru yawmal qiyama, amuuna, ko ɓe wumɓe, ɓe nganndaa. Joomiraaɗo wi, wa qala alladhina kafaru, heeferɓe ɓe mbi, a idha kunna turaban, mbeli so tawi en laatiima, so en laatiima turaban leydi, bi maana so en maayi, en ngonti leydi, wa aba'una, enen e baabiraaɓe men, a inna mbeli enen, la mukhrajuna, en njaltat gasɗe ɗe nguurten, no Qur'aana wiiri. Ɓe naamno, ɓe mbi mbeli ɗum ko goonga. Ko ɓe njiɗi fennude tan. Hannde won ko njiɗata fennude, tawa a yiɗa rewde heen direct. Aɗa naamnito, naamnugol yeddude. Mbele ɗum no waawi wonde? Allah wi ɗum no wona. Joomiraaɗo wi, laqad wu'idna hadha nahnu wa aba'una min qabl. Allah ina haala haala makko. O wi ɓe mbino, ɗum koko baabiraaɓe men podanano. Hay baabiraaɓe men mbiyano on ummitto. Haa jooni a ɓene leli. Ɓe mbi wadde ɗum ko fenaande. Laqad wu'idna, ɓe mbi min, en meeɗi fodaneede ɗum. Haadha no ummital. Wa aba'una, hay baabiraaɓe men mbiyano koko ummitto min qablu ko adi, ko adi hannde. Ɓe mbi wadde in haadha, ko wiyetee ummital na ara, wonaani so wonaa illa asatirul awwalin, ko penaale tan. Ko qissaaji jawtuɗi tan, ko penaale, garɗo fof haala. Ni ɓe mbi. Joomiraaɗo wi wadde, qul, wi ɓe, siiru, njehee, fil ardi, to leydi to, njehee leyɗeele taariiɗe Makka ɗe. Ndaaron. Fanzuru, ndaaron, kayfa kana aqibatul mujrimin. Ndaaron no Allah waddi e ɓeen yimɓe yeddannooɓe Allah, hoɗnooɓe toon. Allah ko joom hikma. Ay, o neli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O neli mo ko Makka. Wuro Makka ngo. Omo taarni ɗoon gure haa heewi. Gure haa heewi. Leyɗeele taariiɗe ɗoon ɗe. Histoire uji keewɗi ngoɗɗaani ɗoon. Yimɓe yeddannooɓe Allah kalkeede, ɓuri heen heewde woɗɗaani ɗoon. Voilà. Ay, ɗum ko waaju wonande. Allah wiya ɓe njaha ko sara Makka tan, ko woɗɗaani. Ɓe njaha, ɓe ndaara gure ɗe, ko nanndi e Sadum en, gure yimɓe Luuɗo en. Ɗum fof ko waaju. Te oɓe njiya ɗum ne kadi, woɗɗaani. Yo ɓe njaha toon, ɓe ndaara, ɓe njiya no Allah waddi e ɓeen. Ɗum ko waaju. Ɓe ngannda tigi, Allah ko kattan. Woni Allah wi, qul, wi ɓe, ya Muhammad, wi ɓe, siiru fil ardi, njehee to leydi to, njilloyo ɗon. Ndaaron, fanzuru kayfa kana aqibatul mujrimin. Ndaaron hono Allah wadduno e yimɓe bonɓe wonnooɓe toon, yeddannooɓe Allah, no halkiri ɓe. Maale ɗe ne keddii ɗon haa jooni. So a ari tan a annda ɗo, won ko kewɗo ɗo. Wala tahzan alayhim. Allah wi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, muñ. Wata suno. Wata mettin no feewi ko ɓe njeddata ma ko. Wala tahzan alayhim. Wata suno e maɓɓe. Wala takun fi dayqin mimma yamkurun. Wata won ɓittiiɗo tan, ɓernde ma na faaɗi tan. Aɗa haaɓi tan ko ɓe njeddata ma ko. Welaani de, kono muñ. Aɗa anndi koye goonga ngonɗa, aɗa anndi ko Allah nel ma. Kamɓe ɓe njeddu ma, ɓe mbiya ka kaangal, ɓe mbiya ka bileejo. Alaa ko ɓe kaalta ma e haala bonka. Allah wi, wala tahzan alayhim, wadde wata suno, muñ. Wala takun fi dayqin, wata won e ɓitteende, haaɓde e nder ɓernde ma. Mimma yamkuruna, sabu ko ɓe njeddata ma, muñ. Wa yaquluna, Allah wi, oɓe mbiya, mata hadha al wa'du, nden fodoore kam honde arata? Yimɓe maayat, yimɓe ummitto, yimɓe ñaawete. I, ɗum kam ko holnden? Ɓe mbi ɗum ko holnden arata? Holnde ɗen leepte ngarata? In kuntum sadiqina, so tawi onon haalooɓe ɗum ɓe ko e goonga ngonɗon, kaalne min tan ɗum ko honde waɗata, min keblano ɗum. Joomiraaɗo wi, qul, wi ɓe, asa an yakuna radifa lakum. Wi ɓe tan, ina waawi wonde ko ɓadiima ko. Wata wi ɓe ari, aride, wata wi ɓe suwa arde. Wi ɓe tan na waawi taw ɓadiima.